Ko aduna woni quoi. Goto Darame, o walli kilifa. Mami wawla mi yima mi welna mi manta ɓe walluɓe. Fatima. C'est vrai. Ɓenni wande kan nan fewndi ɗo. Arsike ma e mayde ma nde woppatama. Ko sabu waɗi ha Allah waɗi dewgal laati hakkundeji men. Donc, ɓenni wosi goɗɗo innima no moƴƴi, noddu mo wara wondo. A anday si mo moƴƴi ma si mo boni. Faami? Ino kom faala ma wiide kom. Ka nder galle ɗo, ça fait ko ɗaɓɓituɓe tun woni ka nder galle ga. Faami? Donc, ko mi faala, sago an kala seytaane ko heɓuɗa, ma ɗum kala waɗɗo ma kam ko metti. Si tawi a ama e haalangol la, haalan mbaabi. A faami? Ɗa anndi wo ko sa tewtike woɓɓe, ça fait si juuti non goɗɗi goo. Sa tewtaaki ɓe, donc, e tawa e dow, ça fait ɓe naɓortama ɗo ka ɓe naɓorma o. Faami? Kala kadi ko faalaɗa, lanndoma. Si miɗo mari, mi waɗante, parce que ɓe ni o goɗɗo ɗo duwa waɗande ɓe ngu. Surtout, kon tigi heɓata feere filmu kon. Kala kadi ko mi wima mi ala, anndu kadi ara mi ala. Faami? Donc, aray, ko ɗum noon faala. Hannde sa yi lan addi ɗo gardien, lan addi lootowo suudu ɗuma ko sabu woni. C'est parce que toujours mi heɓaali taw, e ko dankano lan suudu. Sa nani galle ko debbo. Faami? Donc, aray ko ɗum quoi. Ok, Monsieur Dramé. Nani ko ɗum ɗon lan ko. Tawi la yewtude ɓaawo mo. Naam. Kala yo ko mi anndi welata on, ɗum ɗon mi waɗata. Kadi si mi bonni on min kadi, haala noon lan. Hara on sonkaali, yimɓe ɓen annda honno wonirɗen. Ouais. Donc, won entre men enen ɗiɗo. Ouais. Ɗum ko ɗum mi faali. Ok. Mo aduna woni quoi. Goto Darame, o walli kilifa. Mami wawla mi yima mi welna mi manta ɓe walluɓe kilifa. Staff Darame, ɓe walli kilifa. Ok. Hannde e janngo mi yahata ka bureau ton. A faami? Non. La mari ko mi doit yawde. Mo lutti lan ton, si ɓe landike ma, innay lan voyage déjà ka woɗɗiti, est-ce que a faami? E observe on ton moƴƴa. Piiji ɗin kadi aran jaɓal désordre nder ton. Sikka faami ka? Voilà. Donc, ko ɗum mi noddirno ma ga. Neɓa e noon? Mi neɓata, ko min nani ɗum noon. Ko woni? Attention. Ayya. Ko 2 jours. 2 jours, mais o 2 jours ɗo lanka suudu ga quoi. D'accord, ah, ouais. Ah. Joni en ka téléphone. Ok. Ça va? Martude. Ça. Ko mo aranda ko amen ɗo? Patron ɗo ko on ɗum na? Ko patron. Bon, mi yima ɗo. Fima dugiga ɓen dan andi. Mo wolade hay ko sonja wonanta mi. A faami? Mi yima ɗo, a weli lan quoi. A faami? Mi faala e wontude nokku gotum. Min o nokku gotum ko jokkondirgol. Sa faama ɗon e wondu. Ɗum mi sikki ala a faami. A faami noon ɗum? Bon, min na ɗum addi lan ɗo. Mi yiɗugo no patron an addi lan. Ene, min anndi ma. Ko won ɗum hari patron an. Kamɓe ene, ko sifa mon ɗum gollata ka ɓe woni toon. Kamɓe siga maɓɓe yiɗata men, min ɗum wawata wonde. Non, min sifa ɗi piiji welta ala. Min he, min jogii mbuɗɗi goy, tawi an ɗo ni. Ayi, fen ɗo ko teni mi waɗi. Regarde-moi très bien. Ça vient gauche à droite. Ɗum a ñaama e ɗum cadeau. Patron o no wuddi jungo kon ko ɓe, andi ko ɓe inta kon bolo kada, kanko ko non. Patron an ko bolo kada. Jungo raɓɓi ɗon kata fes, ta yimo ɗo. Moi, je vais te donner de l'argent, ɗum ko dolle dolle arta hibbo. Tu vois? Kono ko sen famodiri dey. Min na ɗum walla ngaddi ɗo. Ko patron an inni mi armi ɗo. Donc ko ɗum addi lan ɗo. Donc ko ɗum woni, cela veut dire que a, joni a wona pour ko ngol. Awa an gassa ñisiɗa buusa ɗo. Min wata woni. En famodira he andu yite nge huɓɓa. Hakkunde ñalla. E yo, Lan humpa Nebouza ɗo. Eyo. Ɗum c'est le problème, few. Ko ɗum. Wata yewde. Joni happo mi to walla patron. Joni ɓay Allah waɗi ya inni mi yahata na Allah inni yo mi ar ɗo. Oh, si patron on ɗo. Accu de mi yaha mi diri to mi diri mi yaha mi walla. A anda sama kala. Min ko mi gayanta ɗum. Ala. Fa naka woni problème ɗo ko ɗum waɗi. Eyo. Jarama, merci. Andi jaka sen waɗa ɗo plan. O nano patron ɓe lowo e bunnange. Mi aran dewla ɓe goy. Ko juuɗo kan cakki nani. Mi ayi talonje. Ah, yaw. Walle la yettuɗon la bappa fiya ɓe faamu. Est-ce que on faami? Bappa tigi ɓe andi. Ko goonga. Si ɗum ɗo hewtiri noon, mi duwaka acceptude, mi araali mi haalani ɓe. Mais kono ɗo ko faamoton piyum gootum. Kamɓe e esiraaɓe am ɓen ɗon, ɓe fop maɓɓe ɓe piitoniri mo, be no waajoro lan sengo. Ɓe na lan si woni haa mawɗo ma haalani ma goɗɗum, na duwa jaɓude. Est-ce que on faami? Ɗo min ni jooni, ella alaa min ni, yo ɓe yaltu ɓe ndaara. Si ɓe waawi ɗaɓɓugol debbo, ɓe heɓi ɓe jombi ɓe addi, na ella mi wonda e mum. Donc mi waɗi ella moolanaaɗo kono, piiji ɗin kono ɗi ardiri ko noon ɗi jaɓirtee. Voilà. Mi sikki ɗa anndi ɗum ɗo. Mbiya si hibbi nokkotaka ɗum won hakkunde Allah fof ko nanɗo ɓe laaɓi pos. Ko koto oblige ma ɗo ya waɗu goɗɗum wo. Wiya, "Baba, acce, acce." Ko fewjuɗon ɗo wo, hiɗon anndi so on anndinaali bappa en. Hare ɗon anndi na, hara na ko haani jokkuɗon. Acce. Mi haalna ɓe tun ɓe A waɗaali. Hakkunin Allah bappa mi waɗi. Mi wawa on fenande. Jooni non on ngari wonti mbiidu. Hiɗa wondude e mbiidu ɗiɗo ɗi lannata. Min miɗa ɗo, ko miɗa haylo tun, hurr, ko fii ma. Jamma ñalorma. A ronka anndutude ko pellet. Mais baabe may tetokol gooto men yalti. A faala wiide mi feeti. Ko hoore laawol. O, mi feeti jooni. Ko ɗum mino sonkanne, ko ɗon ɗa wiide. A jentotala si mi seytini mi wawlay. O ko waɗi kon, a wiyay no moƴƴi. Miɗo anndi moƴƴa, kono acce. Awa ko mi seytini ko mi wawlay o annda. Ko ɓiɗɗo anni. Si tawi kanko o annda, min miɗa anndi ko ɓiɗɗo am. Si koto anndi tali kanko muyna acca ɗin mi, o heɓi o min kadi ko ɓiɗɗo am. Jooni onon muññe, jippine ɓernde mon nde muññoɗon. Nde lanni bonde, ko sahi boni o wiyon o tigande kadi. Yaafe, muññe, ko fawino ko ɓeyngu ren nden, dew ko ni. Acce fii Allah waɗno dow jippinon ɓernde mon nde. Ko woni hakkunde mon e koto mon, ko no hakkunde mon. Ko woni hakkunde mon e ɓiɗɗo mon, ko no woni hakkunde mon. Jippine ɓernde mon nden. Ko kattotoɗon ko ndaaru si ɓe kiikalaaɓe mooɓiiɓe ɗon. Si ɓe ɗuytototo ɗon seeɗa ma ɓe yalta. Si ɗum ne ɗuyto ɗon, min mi combati haa mi ronki. Hiɗa anndi no woni ɗo ni. Bappa ɗon anndi ko ɗum waɗi, he. Min mi yewtu ko laaɓi koy koy. Est-ce que on faami? Mi yewtu ko laaɓi koy. Ɓay ɓe huɗanike lan ɓe inni kamɓe. Ko tanke mi waɗaali ɗum ɗon, ɓe iwata ka galle ɗon. Ɓe watti jooni yahugol ka laawi, jomo ɓe yo ɓe wona pooɗugol mo ƴetta mo naata ka suudu ton. Haa min ɓe baabe min ɗum ɗo wonaani. Min si tawi ɗon faala en faamondir, on rewray laawol moƴƴugol ngol fii en faamondir. Ɓe wata yaade ɓe nangirani tun. Feeti no, feeti. Soobe o feeti. Ko ɗum ɗo luttanno. Billahi ɗo ko feetere. E yo watti yaade na jok, he ka arɗo. May, ɓiɗɗo on jombete. Na ɗum. Yo Allah wallu en. Min o mi faamima. Mi faala noon ilande ma hannde ya watta yila e ko wonɗa e wadde ko. Wata wattu sugu mum aduna. Wata wattu sugu mum aduna. Min ɗo ko billahi. Mi wondire Allah subhanahu wa ta'ala. Si a waɗi goɗɗum ko haana fii ɓeynguure men, mi tawaka, mi tawata. Ko fululu felele a yiyatala. Faamodiren tun, bappa, sen faamodiri tun, fusi. Onon jippine tun ɓernde mon nde waɗon doy. Mon cœur n'est pas monté. Ko goonga kam woni ko haalande. Mi anndi kono so on waɗi doy, on faamondiray. Jooni waɗen ɗum nani? Enen no mi heɓata ɗon coggu. Fatima, hono nda fittande ɗo fitto no woodi? Lan anndi golloowo no woodi. Milan anndi ɗum ɗo. Mais min moodi am, sabu moodi am addi lan ɗo. Mi fittanay on, parce que si mi fitti. Ok. Bonne chance et du courage. Y a pas de problème. A wi mo courage. Courage. Hey, hey kam. Baaba, tippi, tippi. Hakkun, si, billahi wallahi. Mi faalaaka yo baaba ma anndu ko mi hombo. Mi faalaaka yo anndu ko min kay ko mi hombo. Wallin ɗi sagati hara ɗi memalla. He. Mi inni a wallin sagatiji ɗi. Awa yo, a yii ka. E yo an goɗɗo, wombis ko ɗo, ko fii yo laɓɓin ɗo addana. Samba, ko fii yo laɓɓin ɗo addana. Eh, ɗo ɗon yewte, minan ɗo le. Ah, voilà. Toi, tu es avec la portière, toi, tu es portière. Voilà, voilà. Reste là-bas. Voilà. E yo, wondema, an ko barke arɗa ɗo. Donc, menen wonɓe gaaɓe men alaa barke. Miɗo anndi noon ko vengeance arɗa ɗo. Miɗo anndi nan, mi anndaano ko, kono mi sikkiraano no mi yilantawa har naatuɗa ɗo, mais la wiya noon na ko diru heƴen, na, ina. Eh, calme, attendez, habbe, acce, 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 acce. Kono noon mi wata nawlande ma yeeso ma. Si min ni o accu, acce, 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 min mi yaha woni. Aha. On yewta après. Eh, bardu, bardu na ko leydi ndin, waɗon doyi hara patron ara lowo e nder am min. Ɓayna mi patron ko galle ɗo faɗi, marché doucement waɗon ni, ni. On est d'accord, causon hakkunde mon ton min to yolla non nder ton. On faami? Samba. Samba. Voilà, yow, merci vraiment. Recule-toi. Na recule, na recule ko ɗum, ɗum. Baba en. Eyyi ko. Baba en. Wato on attaque o, Fatima. Aw, baba. A gaynay? So on attaque mo, haray on tooñii mo. Gonga. Parce que ko ari ɗo, hiɗon tawa e mo argol makko ngol. O. Hiɗon tawa. Seeɗa. Ko mi haalayno, onon e ɓiɗɗo mon on, on wattan no gaño. Seeɗa. Mawɗo goo kon ɓay gayni mo naatde. O nanngaali laawol makko o yehi. Hay sa ɗum mannaaki. O nanngaali laawol makko o yehi. Na har ɗon sikoy ko mi wonɗo waɗde? Naam. Hi? Awa ari. O moy min mi ndaara yon son haali. O mo alaa noppi ɗo wawɗo so tawi ko kaaƴe woni ka noppi mo. Hay sa mannaaki. Yaw. Naati bamma kanaru. An ko arta baamu. No ɓuri laɓe ko arta baaba goɗɗo. Ari on anndaa. Ko piiji moƴƴi ɗi ƴettete. Ɓiɗɗo mon on woni. Wonta ɓiɗɗo mon on joɗɗo no nalana mo. Gorko nawloowo, ko onon tun miiri ɗum. Gorko nawloowo. A anndaa? O yonete wa ñama kuwa. Woppere nden nde. Min no yonete woppere nden nde. Nawli ɓar ko debbo, na gorko. Awa. Allah, Allah, Allah yimminiri en. Yalla, ala, an mewjanama ko bamma mi faala. Eh, on sonki, on sonki. O wonay ɗo menen ko menen woni sinsin sitiri leydi. Ko menen woni pilier, pilier. Il y a trop de paroles dans la vie. Laissez ça, bon Dieu. Oh. Ko ɓornu ma teni kon. Ko ɓornu ma teni kon. Ko an ɗum Allah ɗum. Ɓiɗɗam ko woni alaa ɗo jamais ɗo an e famotire. Laissez ça. Muhammadu Rasulullah. Ko few ko miñira Panival de ni. Ko miñira Panival ni. Ça, on va rentrer le feu. Voilà. E ko miñira Panival de ni. Fala hara ko Penivel. Hara hara ko taro bel. Ɓe. On va mettre le feu. Moi, c'est ça. Mariam, goɗɗo wata yettude ko Allah waɗi ko. A faami? Wo ko hawtuɓe arsikeeji tun Allah jillata. Mais hannde, hannde, oɗo no arti ɗo ni, il faut que mi yewta hakkunde mon seeɗa. Min ɗo, on fof moɗon hiɗon fotana lan terɗo. Hara si ɓuranay lan, ko jaɓoowo ko mi wolanta ɗum. Ko kala jaɓoowo kala ko mi wolanta mo, haray ko on ɗon innete haray sino ɓuri seeɗa. Est-ce que a faami? Jooni non ɗo e ɗum, min ko mi nata mi toro mi jeeja on. Bon, ɗo ko e huɗo huunde wootere. Dankondiron nder ga. Si on dankondiri, on jogitike galle ɗen ga, ga moƴƴay. Est-ce que on faami? Maintenant, kono onon e hoore mon tigi, onon rewɓe, si tawi woni on faamondiraali, on feppaali. Donc, piiji goo kay no toon, on tewtike innugol oɗa haali ɗum to, ma o to woodi ɗum to, on anndi feere alaa en feppata. Han? Ko min? Ɗum arno de na pawmi on e yewtugol mum, koyno ɗo ne yewtude. A nani ko mi woli kon ɗo fof, ka yo mi fillito kadi a nanaali. Mi nani no woodi huunde wootere ko mi jaɓaali e mum. Aw. Ka wi'uɗon ɗon ko Allah okkiniri yimɓe o, so tawi arsikaaji maɓɓe no jilli. Menen yew arsikaaji amen jilla, ko non forsi.